assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe ayawo Pindi TV on calminama on jurama on beltanama no fewi en calmini omo ganduɗa mo kewnoɗen yadude woni Habsa Diallo banen debbo mo donay tareji mawo Boulel Sare omo selli omone jaam ɗum noon fait divers men hande yewtere men ko yowti e ko ganduɗa joljole e nder rendo ngo ma en garan hen bandiraɓe joni joni ɗum noon en puɗɗoto fait divers men e ballal omo ganduɗa kay woni Gawus Diako toon to diwan mo Matam ko kanko wonanen toon e oɗo kabaru garanɗo en joni joni ko ɓoyani ko holliti e toon ngoɗon wuuro witego Bappalel ngoɗon noon tawete koye no mbiruɗeni e nder région de Matam nder kadi aussi département mo Kanel ene tawe tigui e nder commune mo Ndendori ngoɗon wuuro woni koye Dande Maayo e nder commune mo Ndendori no mbiruɗen ni ko hanki ɗum kewi no haaldiri kanko Gawus Diako e wiide makko kay ko suka debbo goto dañño toon ɓiɗɗo taw kay oɗon ɓiɗɗo wona e nder dewgal e nder hen noon teskama tigui caggal nde o jibini ɓiɗɗo o yiyaka nde loskoji mbaɗa tawa tigui ko barɗo ɓinguel nguel ɗon jafoɗon e konngol he e nder hen noon joom wuuro nde tini ɗum nde darima waɗi hen darde mum fodde mum no foti waɗirde ha beela gueɗe ɗe ne dewne e lawol e nder hen noon gendarmerie mo Ndendori nde tini alhaala ka kañumne yeehi toon to Bappalel gam wadde losko ɗum noon en gandini tan bandiraɓe ko ɗon alhaali o yarata ko heddi hen ko ma en dewino ha ganden to ɗum joofi e gaddanen ɗum bandiraɓe ɓe. fait divers men goɗɗo o jahaten ko ha toon to Kédougou ɗum noon enen foof eɗen gandi ko caggal nde oɗon mo ganduɗa kay ko Astou Sokhna toon to Louga nde wasno fittanu mum kañum tigui e ɓiyum caggal kay nde o arno tigui jibinde e nder oɗon hôpital en jii ko ɓuuri ɗum ɗon musde kadi toon to Kédougou e nder oɗon district sanitaire nokku mo ganduɗa kay ko cafrirɗo e on debbo mo ganduɗa kay ko Mami Dioura Diallo nototo ko kanko ɓiyi ko tigui keeɓi hawrude ladial ɗum noon no film o yaari ni vraiment ko gueɗe ɗe ganduɗa kay kulɓiniɗe no fewi e wiide kay jaydeji ɗi ɓe kulliti oɗon alhaali ko so nde o arno tigui omo arduno e ndeɗon ngarwere ɓe nawimo tigui gam yidde walludemo hawo jibina e nder hen noon tawa won césarienne mo fonno wadde walla ɓe caali wiide ɓe caali waddemo oɗon césarienne ɓe mbaɗimo kadi ɓe jiiɗinde rewndemo e jibinirgol normal walla voie normal no noddirten ɗum e nder hen noon hollita oɗon sage femme walla infirmier ko nden de e ciseau mo gandanɗa hoorema o taaƴi ko fotano taƴde ha ɓiɗɗo o e yummiraɗo o keeɓi ruttade hen mbasi pittali munen ɗum woni vraiment ko yardete ataya guila ɗeɗo balɗe foof guila ɗum keewi vraiment ko hunde yurminide hulɓinide haalde no fewi kadi e wiide ni bandiraɓe ɓe yooɓe gandu ko hunde fuɗɗide kadi ɓoyde e judde ɗo e nder leydi men Sénégal e nder hôpitaux ji men ɗi vraiment haɗum hulɓini no fewi e nder hen noon ɓe ganduɗa ko gynécologue biteɗo Léon Faye ene wonde l'anesthésiste mo ganduɗa kay ko Abdoul Aziz Dioum e o mo ganduɗa ko infirmier Babacar Diabakhate voilà jafoɗon so tawi ko noon yettode nde ko ɓeɗon de kay pawa juuɗe e oɗo saaha mo kaldeten taw noon yamirore nde umiri koye procureur de la république beele losko ngo ene wawa famede no hanniri ni bandiraɓe kadi mbawa andude exactement holko saabi oɗon alhaali. fait divers men goɗɗo ko ɗo battinirtoɗen ko aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi hakkude men e rendo ngo ko tigui rigui arandeɓe e joljole ɗe ganduɗa kay ene kewa e nder rendo ngo e kala saaha
ɗum noon fait divers men mo battinirtoɗen ko to ɗo e lamorgo ngo garteten ɗo e lamorgo ngo Dakar kono koto leegal bitegal Colobane toon de ko neɗɗo goto kay portuno plainte walla yinno portude plainte omo ganduɗa ko sehil mum taw koye tuma wuuya gujjugol téléphone ngaji ɗi ganduɗa taw ko téléphone ngaji kay ceerɗi no fewi par ce que jeeru mum ene tolno e walla mbiyen ene ɓatti hakke million ngaji sappo e jeegom woni 16 millions e nder hen noon ko o mo ganduɗa woni Mactar Cissé jarowo e duuɓi nogas e ɗiɗi ko kanko tigui yeehi toon to commissariat mo Guédiawaye ngam portude plainte sehel makko o noon ko dognowo saret nototoɗo Lamine Thiam e nder hen noon kanko Matar Cissé nde o yetti tigui omo haalana ɓen ɓe ganduɗa kay ko police aɓe ɓe wonde ko gujjanaɗo téléphone ngaji tolniɗi e jeeru mum no mbiruɗen ni hedde e 15,95 millions ene ɓaadi hedde 16 millions no mbiruɗen ni sappo e jeegom millions koppareji men CFA e nder hen noon nde joɗino omo haalana police aɓe oɗon plainte o ari ko portude ɗum ko nden police aɓe kollirimo walla namdimo wonde yo addu facture aji téléphone ngaji ɗi o haalata haala mum de e nder hen noon kanko Yetto Cissé ko ɗon de o ƴeewi nde haw yiiti damal o yiɗi dogde ko nden kadi ɓen ɓe ganduɗa ko police aɓe nde makko ha jaguimo sen tunnima e jayde l'observateur ganduɗa ko kañum tigui addi alhaali o ɓe kolliti nde ɓe mbaɗi enquête o kanko Matar Cissé hollitama tigui ko gownoɗo wadde hono ko way noon nde wonno o heewi o wonduno koye kaw makko e toon to gollorgal mabɓe to leegal Colobane e nder hen noon kadi omo waddanno junggo e fandu omo ganduɗa woni sehil makko mo winomo porte plainte o hono Lamine Thiam dognowo saret o e nder hen noon ɓe gandi tigui kanko Matar Cissé ko kanko ndekete e woni gujjowo o téléphone ngaji ɗi omo nawa omo hokka ɗum omo ganduɗa woni Lamine Thiam o woni jeyanowomo caggal noon nde hokkimo ɗiɗon téléphone ngaji sakket ɗi wuji ɗi o yamirano yo on yeey e nder hen noon mataw joom fo wayno jooli hen ni o wiyomo porte oɗon plainte e nder nde ɓe jagguimo noon ɓe noddi kawmakko mo gollidano o kanko Matar Cissé nde wonno ko kawmakko wonduno e nder boutique e oɗon boutique donc ɗon woni to wujatno e kala saaha ɗiɗon téléphone ngaji ceerɗi ɗi mbiɗen mataw wayata comme no iPhone 13 en eko way noon eɗen gandi oɗo somme ko somme mawɗo no fewi e nder hen noon ko garnoɗo portude plainte o portera plainte kawmakko tigui nde ari nde porti plainte wi kañumne e hattima e ɗi dumunnaji foof téléphone ngaji mumen ne gujje nde ko kanko o nawanno ɗum ɗon e nder hen noon o holliti nde enquête o waɗi nde nde ɓe noddi kadi omo ganduɗa woni Lamine Thiam nde ari nde holliti kañumne e yeeyatno ɗiɗon téléphone ngaji ko ɓiɗɗo mo leydi Gambinajo goto mo noddirta Gambien e nder hen noon on tawa ko woni ko Thiaroye ko leegal bitegal Thiaroye kono noon o holliti o yeeyi oɗon téléphone ngaji ɗi kina wona million ngaji ɗiɗi e nder hen noon on hokkanimo million ngaji ɗiɗi foof hokkimo tan ko million e feccere ɗum noon foof noon koye nder enquête aji he tawa e nder ɗum ɗon noon kanko Lamine Thiam e wonde Mactar Cissé ene wonde omo ganduɗa kadi moɓe jeeyano woni receleur gonɗo toon to Padois tawama tigui kamɓene ɓe mbaɗama déféré e mercredi ɓennuɗo o toon to parquet e mo tribunal Pikine Guédiawaye ngam loskoji ɗi mbawa jokkude no fewi ɓe jagguira walla ɓe tumira ko waddude junggo e fandu ngam wadde gueɗe kantorinde woni association de malfaiteurs ene wonde kadi wadde ni ko ganduɗa wiyete agression jangguli e yande e yimɓe ne hefta bagasuji munen walla yande eɓe ganduɗa kay ko ɓe gollitta e nder nokku goto ene hefta bagasuji munen bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum woni ko garannoɗen hande e ngam tottude bandiraɓe ɓe eɗen kokkodira aadi tan so hawre welede Allah semaine prochaine inchallahu rabbi kono noon en jettan jaren o mo ganduɗa woni Ibrahima Thiombane to caméra to on jarama.